Abede kafe de. No yoni. Gono singa. Na. Hanki mi do hoydi ko hulbini. Ni jaja. On sa wiyettoma. Iya cuwola na lan andi goddo do aka wiide no hoydi sa wiida hoydi ta wi ko hulbini ko inata ko yo Allah wadu jam. Awa singa dum do yo Allah wadu jam kono mi yettoma. Hanki de gatoje kasi pere tulle to harno wadi de. Mais peut-être que c'est là dum. Ni hanki ngaki no lan ka ben do le ko habanda mais no elanda. No ko to franchement parlant andi ko no maranta crémerie da ko don mebi programme sir billahi. Mais toujours ko to ko enen. La vie nous appartient à l'heure actuelle. Est-ce que mimi enda ma piu. D'accord petit. Aha mama. Anki no anda unu be wadi landoga. Be yebi akkilan ka boîte doga be mi be atu seppu to golton haada go kuni bandi wala partie de hande. So fero yata déposer la hande kadi mi ala yawde. Kesire. Me yada ta hande. Mama. Ayi, Espero si be di. ko si be jonna mamudi de hande. Jibril. Na papa. Mi yetti ke may accu wat godde jolo koje ko dande ma ka. Ne. Nokki ni ida itade ko dande ma. Si mi yiri ma de hande kadi mi deddirte de ha foro jo banuma. Anka la même chose. Anani kono mi wala na on tun ko neniraade mo ben atato nyaapitaade hoore am. On fami. Kono onon go mi hawja naaw. Mi hoyni maro mon ko mi unay ko. So immaki désormais si mi tawi on ko hoore tabal do ittugo koje hande kadi. En ittata do koje hande kadi so immaki henya ko loyru ndu ittinta on koje ko lawol école. On fami. Hey. Imoy. Fede ko école. Kono monsieur bari jonne be mbudi ko be. Budi ala. Jaja culo mi la jonti ron. Hey, kono woni bonde be. À partir d'aujourd'hui mo mino jonna bo budi wo hande kadi ande. Goto jonna tabe do budi ko mi woni be ko min jonna tabe budi. On fami. Est-ce que do nande? Ha watta mo mande kadi. Ime. Henya. Allez, Après mi jonna be toggo e. adi do. Allez ça solo. Mi ya. Afala ni bantoma. Budi ala sepe yaw. Oto ala. Hey. Ami ha jaw yimgo don koy ko kono woni bonde de ha mi ya goddo mo hande kado jonna be do mudo ngande parce que do joni ko su tundo wofi hoore be dibbe do bonna be kala ko be bonata essence école commerce ha mi ya goddo mo no jonna be mudo ko mi woni be mabbe ko mi jonata be mubbi ko mi andi ko no mi watta be kadi ha kono monsieur bari awa jonete lam bete mbudi andi wade na ko mo jeyi ko jude mo boyta di dole de na juude mo take O jaja ene le mari golle hakkunde ngal e mbom si surtout nyam fewndo be no burti nyaado gol kadde please hari be nyaadi ko no sinda no enni may kamata mo bitu dun do so sika fala na karoti tinine mo bitu dun de piye hara non di veri ya yari la dina da pani wal mangal wancina don kafio e puis vire di wantu do ya mo accuno da do anci ko nyaama Onto madame mabbe. Très bien, arrête do ko non la. Kori ko jang. Si mi woli fi bibbe mombe sikkon ko fiji ndal. Si mi yetti ko école mabbe mi wuridi goto mabbe alata. Goto e mabbe hay tabi do. Honto ko kutudo. Woni wade do me de ya. Mi wala do hobi batto to ma joni goddo wola e tin jabodam ko duwa. Asikuna mi hocce woni buddi ndi mi woni yobude ko école mabbe. Mi hocce di woni. Ndaro le monsieur bari ko nabibe ko déposer be. ko min nabibe non kanko gonga mais min mi accube ka der l'école mi ari onon ti do ngandi ko pay koy no bayo nga seni ke do jodo honto karo woni karo min dano masi jiwun ku yey ko nyande ko ayaw dara simo ton min yon ton nyin nan karo yo yan karo hondu di Ona kadi acce ko yelo. Bataro
nanon kanko kono yawi lan taw si boydi jonno yawade lam nani ko yawi lam wota minumo karo yo minumo carotte kono nyanja den indele bonde don fo abbas carotte mimi susu mi regle kamo ngon goto wala ardo itti taw finalement fetti telenga oyam kadi minimi batto to ma joni kon falda ne papa ka ko no e ko wada na do hata mi nyamo woni hata jo woni abola onon kadi on bonnay hakkil bonna hakkil mabbe ki no buri ko hakkilande won bonde kon tandi ko jelmi yobata ane goto ko jelmi yobanta be ane goto tandi dum honto no da hada ko ekol askule na ko ekol ma miuri se bari acca piye on joni feje mor biting innama dum mi regle ka mo do goto sabbela na ono komi duma feji monsieur Bal na ko mene wadi hawaye mo singa ko yoto no den ko hawaye mo di tan de dum ay dande ka ho to so ko gata ko si awodi te fam ni jajam me yiduno me yewti fi koy pay koy me parce que ko enen do wayi yewtude ko Allah kafien joni aray men faala ko yon wallu en pay koy dido koy ya si tay on walli en joni be do yey bay fewndo moyen on no wodi aduna le andanta ko si on nabi be joni nyande tay on wawana hoore mo tay kambe be wawi gollude harbe walla en heben dépense ko dum min e jaajam me yewdi bay haray fewndo Allah no taagi nani on wallon be ya giwunku wonden do e makkum pay koy dido ben do ya haray ko dum men faala kana dum jaaja ko dum monsieur Bare na mi betta ko singa wowdu don andi mayde riggota hande ko onon jango ko faybe ko men faala ko yonnabu abbas si on don yeyi woni golli han hebi seeda o pooda singa makko jibi jaaja wona dum de haldude ko haldude koy be na pay koy dido no en inabe na bodo ma be na bodo ko be na be dido no bay Allah wadi feere mabbe den hino udditi yeru dum do ka awa kan don ko joni sansudaka ko haldude ko yennabu mawdo si mawdo ye o pooda o dana dum haldude joni andi kon watte accu be dido no be ya bayna fende mi sebari ala on moyen don nabgol be dido no awa sino ko arda yara joni si iwi e makko ko singa makko joni non don do lontoto mo ka abbe anki kombo julni jento langu na fi julni on jaaja kombo julni en do ko jibi julni en do anki ko jibi julni ko abasi julni en do hanki ka jibi no mar sufa on kaftani don ko mo waje de kaftani ko to makko de aaje de wonno helde do hanki ko jibi no non de yeddo de rundo acce dum don fo ba fi pay koy bugi terden dum don yeso milla marno ko mi yeto e pikoto an feƴƴini ɓeygu makko no woniri ni joni mi mijitike ha ɗum ɗo wonani lan suno ko ɓernde famille on fof no waɗa lan kollum mille mi wawata iwde place komi woni ɗon joni mi mijitike mi falamo ronde kono waɗi mi sikkude mi mowu mi lanca awa joni bay ko ɗum ɗon falɗo ko min naadi on ɗo na onon joƴƴini lan ɗo o naatay on ɗon joni o naatay joni ko wawa ɗon ko miya on nani